joni noon nde o taga ha ɓoy aɗa andi mbi koye ƴiyal wirgo makko Adam sorta omo e ɗoygol luggol taga waɗa kadi ƴiyal ngal noon ngal watta tagore hono makko kono noon ina seede makko banggal terɗe nde o fini noon o yi ono haawa ɓe mbi noon haawa o ko ɗon itta o haawa o wayruno ko goto o yi tagore hono makko nde o iwe ɗoygol o wi haawa o haawama wow mais Baba Sirou ɗon kam koye pulaar noon o haawa mais joni wayno joni ɗemɗe keddiɗɗe joni no wirete to hawama ɗemɗe goɗɗe mi anda kalanmami ko pulaar wow ene wiye pulaar ene jogui puɗɗude gila e puɗɗode aadi machallah sabu gila hay hunde wodani hay hunde dillani hay hunde dawanani golle ala ko wodno so wona niɓɓere nde fuɗɗi nde fulɓe keɓani ɗum inde ɓe mbi ɗum dawa dawi eyyi dawa dawi eyyi gila nde dawani nde nde dawi nde ɗum noon nde gila hay hunde dillani dilli ɗum woni ko tubakoɓe mbiyata le big bang honne fulɓe gandiri ɗum ɓe dutti kadi ɓe mbi Adam a o ko afo a faami de o ko dewiro am o firti ko artirde am kala jeeyal ma gartirta koye am ɗum woni a de am woni Adam joni noon ndewɗani itta e makko ƴiyal wirgo ngal yaltini kadi tagore wonde o fini e ɗoygol he o haawa ɓe dutti kadi ɓe mbi neɗɗo ko taga wonki sora fittando ɓe dutti kadi ɓe mbi o woni ko e duunde baba Adama nde science ari noon witti tawi gonɗen koye dow duunde ko leydi ndi ndiyam taari wiya duunde baba Adama machallah eyyi enen mbiyata duunde to ndi leydi ndi ndiyam taari so leydi noon ndiyam taari ɗo wiyete ko duunde wiyama duunde baba Adama a faami hono fulɓe gandiri ɗum ɓen ɓe joganoki ɗemɗe janggoje e banggal science gandi big bang gandi Adam ko afo ko dewiro woni debbo wiya dewɗo e makko soɓe kewi mbiye rewɓe e worɓe ɗum waɗi debbo ittede suudu galle bamum e suudu yummum abbine gorko sabu o rewi koye on ok Baba Sirou mbiɗa jiri dutteɗen caggal seeɗa woten ɓennidde ɗono e to inde haawa ɗo mbiɗa o haawa par ce que omo lelinomo ɗanino no immi nde o yi debbo nde seere makko o haawa wonti haawa o yi tagore hono makko eyyi mais min ko jimmi o wayno ko goto ko bajjo o yi hono makko Allah itti goɗɗo tagui ɗum e nder ɗoygol makko o haawa ɓe mbi noon haawa o ko ɗo inde nde ari joni somi faami pulaar gila e baba Adam fuɗɗi won wiiɓe fulɓe ɗemgal ngal fuɗɗi gila nden so ngal wona yummayal aduna kam ngal wona cakkitingal ngal wona mais sa daari logique ma est ce que wona kangal woni ɗemgal gadandal en ganda won noon fulɓe wiyeteɓe adamawa sa yeehi Cameroun e tawan toon fulɓe nan toon diwan o wiyete ko adamawa fulɓe tan ɗum ɗo tan wayno enen mbirten torankoɓe aynaɓe ɗum ɗo kamɓe to mabɓe to mbiyata ko adamawa walla mbima adamawa ɗemgal mabɓe mbiya adamawal nani nder Cameroun to Kadri Yaya en jeeya to Ousmane Abou en to jeeya to toon wiyete ko adamawa ko fulɓe to nanta gawdere en toon ko adamawa won toon ɗum noon kadi fulɓe e lasli muɗum e banggal perki wiyaɓe gummori ko hedde la région des Grands Lacs hedde Zaïre hakkude fulukuru Afrique to ɓe ngabbite dande Nil ɓe ƴeŋti ɓe peeri kadi mbatte hirnague kadi ɓe perti toon kadi woodi ummiɓe ga kadi kucciti toon jeeyi ha Cameroun ha Centrafrique eyyi ɗum ɗon ko yidde wiidema tan ɗeɗo inɗe wonko tagui leñol ngol hebde ɗeɗo inɗe guila e puɗɗe aduna machallah ganden tan leñol ngol wona joni ko ngol ɓooygol ɓoyde eyyi joni soko wiyama âme et esprit a wi nafsi ko wonki a wi ruhu ko fittando enen en mbawi hebde nden inde neɗɗo ko taga wonki sora fittando a tagama wonki a sorama fittando sabu sa ƴeewi to defte diine ɗe ɓe mbima nde Allah ƴetti ɓakkere nde o maahi o fewni o waɗi ɗum tagore aadi nde o gayni ɗum o wutti ko hendu gurdam e makko kono nde o wutti e hinere makko hendu gurdam wiyaka o heeɓi gurdam wiya ko o woni wonki gurki eyyi caggal mum noon ruhu kadi o ƴetti o sorni ganda noon o taga ko wonki o sorna fittando hone fulɓe gandiri ɗum holno ɓe gandiri ɗum mbiɗen jiiɗi kadi dokka ɗon détail o kadi joni noon sa ƴeewide fulɓe kala koɓe mbima ki heewi abbitinede koye lekki
lekki koko feñi ki eyyi ko lekki joforte ki walla lomto inde ki ko lekki ewa lekki noon sa wi ɗum ki kanum ñiiɓi koto gotel yata so yeehi tan firti ko ɗo fama ma yeehi awa wonkino nde wone neɗɗo nde ko ɗon tan woni kanum iwata ɗon ne woniri ɗon ni ñande ki iwi ɗon fof woni jomum ma yi yana ubbe min son famille ɗon ko wonki o taga ko wonki so wonki yeehi o natti wodde joni noon fitta ndu kam sorna e makko ndun ine wawi sortade yaha yirloyo to wela fof arta natta e tagore nde mais est ce que ne wawi wiyede ki wonki ko hunde deƴde dengde fittandu watta koye pooli walla colli diwan ine juro hone pullo andiri ɗum so wona fulɓe ko andunoɓe ka a wikki koye lekki wiyete eyyi mais ne wawi wiyede kadi ki wonki par ce que koye bane aade woni wonki ki nandina koye lekki fittandu nandina koye sondu walla fondu par ce que wawa dirtude eyyi wonki dirtata nde dirti fof maayi wayno leggal ni fittandu noon ene dirta tuma nde neɗɗo ɗaani fittandu ne ɗanno yiya toon pittali hay maayiɓe nde wonnoɓe mbi pittali maayata cortete eyyi ɗum noon yiide toon e pittali kalda e maayiɗo to leliɗa ɗo an ko jiyata ko jooɗiɓe dow hoore maɓɓe ɓe jiyata ko jiyata ko annene koɓe kalata nde ɗaniɗa nde a anda koɓe gone muɗum sa iwi toon arti aɗa wawi haaltandeme ko jiiɗa kono kamɓe ɓe mbawa andu ɗum so wona an haali ɗum wiyete ɗoygol ɗoygol noon fulɓe mbi ɗum ko ɗayinowol ɗayinete gila aɗa ƴaggi ha newoɗa ha ɗaya leloɗa ɗum woni a ɗanima sa ɗanima noon sa yeehi noon a ɗanima ha ɗoygol ngol hoyi e maɗa so ngol hoyi fiɗi nde woni koyɗol ara fittan ɗum sorto yaaha kala ko ndu yii toon to leliɗa ɗo aɗa dara ɗum woni koyɗol ardata ko e ɗum ɗo foof ko e kaalis e bani adama woni eyyi so min paami joni fittandu e wonki jiida ɗum famama mais hay joni ere garta e l'âme et l'esprit tubakoɓe mbi joni hay mino min paami ɗon min kam faami j' espére que aussi kala darowo men kadi faami ere gara e wonki he hay joni battolum ne wiye o bani aade o wona neɗɗo bangal neɗɗagu ɗo o wona neɗɗo eyyi ɗum mi haalino ɗum nane mi atawa famani mi faami mais ley deftiɗɗa ko somo jogui hakkille wiye hakkille o ine ɗo o hokki inde neɗɗo walla ɓe gara ɓe tawa hakkille o ala ɗon o heddorto ko tagore aadi kono neɗɗagu ala e makko wiye o wona neɗɗo sabu ala hakkille wonani ɗo noon watta wona neɗɗo goɗɗo on noon wi neɗɗo o ko needi ndi kanko hokka ƴoyre o ƴoƴi o wawi marde kulle ɗe fof kanje ɓurdemo e doole e ɓurdemo e peeje e ɓurdemo tooke e ɓurdemo hulɓinade fof kanko ɗaɗɗomo ala ceguineji ala ɗum ɗo o maran ɗum so welama ko feere Allah hokkimo feere nde no ko ƴoyre so neɗɗo ƴoƴi itti ko ɗo woni teddugal ngal Allah wi teddini bani adama so wi bani adama noon jahowo woni yirloyo joom kalis yo ceerno yo fof ko teddinaɓe saabu kamɓe mbawi kulle keddiɗɗe fof so neɗɗo jogui ko feere jooɗoto fewja ne fotata foldude hunde te so fewji Allah taccina feere nde ɗo woni teddugal Allah e bani adama ɓi adama ɗo noon neɗɗa ngu noon ko hakkille o tawede ɗon tawa ka joom hakkille wiye ka neɗɗo mbaɗa golle ko joom hakkille waɗata sa waɗani ko golle ɗe joom hakkille watta yimɓeɓe ñiŋete mbiya oɗo o wona neɗɗo neɗɗagu ko e baɗe ma he e golle ma he e haala ma he ko hen wawata andede kangaɗo joni so hakkille o boni gandirta o hangama ko e golle makko e haala makko so haali aɗa wawi famde ko kangaɗo so won golle o gollata mbiya ɗum ɗo ƴoƴƴo watta ɗum neɗɗo timmuɗo watta ɗum mais so banede to ne wiyama neɗɗo ko puyɗo joni est ce que ne wiye neɗɗo mo timma eyyi puyɗo firti ko hakkille makko timmani omo jogui hakkille de kono feere nde feɗɗitaki mo feere mum feɗɗitaki wiyete ko puyɗo eyyi funnague wiya safe eyyi kono neɗɗo foof kay ƴoƴƴo wonko jaɓata wadde hay so tawi waɗi ne andi ko waɗata ko moƴƴani suuɗoto woto yimɓe tinde ene woodi eyyi puyɗo noon weddoto e boowal tan andani ne boni walla bonani ko ɗon woni noon on hakkille o timmani eyyi ɗon o famam